Ayaw Pindi TV, bisimilla mon e roɓɓindu jaayndeeli mooɗon. Weltaare min dañi huccitde e mooɗon oɗo subaka altine hannde, caggal balɗe ɗiɗi nde min kuccondiraani e mooɗon, ko yeeweende tan min dañi. Ɗum noon, gooto fof salminaama e innde, kono on manaama e jettooɗe. Seerenɓe men njejjitaaka hay laawol gootol, calminaama, njuuraama, mbertaama juuɗe, ñaagaama duwaaw, yuppo e Senegaal, yuppo e aduna o fof, haa jam waawa artude, oɗo rafi waawa hollude en caggal no subaka fof. Ko bani mon debbo Aissata Ndiaye, e wonde banum gorko sehil mum Amadou Moussa Anne, bisimilla ma. Mbani mba debbo pullo, a salminaama, a salmitaama e subaka he, kadi a yewnanooma caggal balɗe ɗiɗi en kuccondiraani e banndiraaɓe ɓe. Kono kadi en ndardaaki miin e ma, ko salminde ma e yettude ma kadi e jaarnude ma e wiide ma tan, altine moƴƴo malaaɗo, hankadi en altinaari, darnde nde kadi fuɗɗiima. Fuɗɗitiima. Ɗo haa e balɗe joyi, so Allahu Laamɗo jaɓi, eɗen kuccite e banndiraaɓe ɓe. Kono aɗum Aissata ko salminde denndaangal Hammadi Hunaare naaɓe kala e kuuɓal wuro men, ɓe ngannduɗaa so yii haa futuro ɓenni walla geeƴe ɗe ɓenni, kiraaɗe ɗe kirtaama. Machallah, yummiraaɓe kuuɓat télé ɗi, e ballal Belli Mbodj, mo ngannduɗaa ene jogii toon fil, machallah. Télé ɗi fof, galle ɗi fof branche heen, e on tuma ɓe mbaawa ndaarde en ɗum ko kala jamma mbo Allah addi toon to Hammadi Hunaare. Wadde en calminat ɓe, kamɓe yummiraaɓe, baabiraaɓe, sukaaɓe, miñiraaɓe, mawniraaɓe, sehilaaɓe surtout. Ɗum ɗon noon ko njettoor mawɗo mo njettoren feewde e Belli Mbodj, toon to Hammadi Hunaare. Ko wonaa ɗum, ko caggal yettude Allah, ko juulde Nabi Muhammadin ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, ko yettude jinnaaɓe men ɗiɗo, yettude hettiyankooɓe ɓe kala, hono no kala subaka no mbiɗa ni, ko wiide yimɓe ɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuri teeŋtude hannde? Hannde jaayndeeji leydi Senegaal e oɗo subaka hannde ne wayno ko ɓuri ko ene heewde. Moni kala Aissata, ɗo tolni tan ko ɗoon tigi naayori, no keewɗa wiide ko ɗum faandal muɗum. Noon tigi, jaaynde L'Observateur uddita damal. Jaaynde Groupe Futurs Médias ene wayno arti koye ngal ɗo kuulal ko wiyetee loi d'habilitation mo ngannduɗaa kay hooreejo Macky Sall heɓino ɗum toon to Assemblée nationale, maanaam lebbi tati ɗi ngannduɗaa ɗi mo waawi ƴettude peeje tawi o diisnaaki Samba kono kadi walla Demba. Ɗoon loi noon ne wayno de Aissata, ari tigi e maayirde muɗum, maanaam e gasirde muɗum, kono kadi e hol janngo oɗo état d'urgence gonaaɗo. Saabi noon jaaynde wi ko hooreejo Macky Sall o sahaa hannde nana woni e miijooji, kono kadi e sifaaji hani e hoore uddunde. Saabi noon jaaynde wi hooreejo Macky Sall ma kay haaldu e Senegaal naaɓe e ko fayi arde, kono kadi ɓe kolliti wonde on ɗon loi d'habilitation de ene wayno ma o yewtide, kono kadi mo faɗa toon to Assemblée nationale e ko fayi arde. Woni ko jaaynde fini dawri e oɗo subaka hannde. Jaaynde Quotidien, Le Quotidien. Nden ɗon jaaynde arti koye ko wiyetee haa jooni dépistage, maanaam tan de ko yewti ko e ƴeewde ñakkude yimɓe ɓe, tawi noon koko noddirtee hono cas contact, woni yimɓe ngannduɗaa ɓe hannde ko sikkaaɓe kay ina memondiri e ɓee ɗon rafaaɓe e mboros COVID 19. Jaaynde wi noon ko laamu ngu walla mbiyen état o de o sahaa hannde woni koye ƴeewndo ngam peeje goɗɗe, woni kay état teste une autre stratégie, no jaaynde winndiri o subaka hannde. Docteur Malick Diop noon mbo AFP holliti wonde de oɗo sahaa hannde, feere ɓurnde mantinaade ko yowti haɓaade o mboros COVID 19, koko noddirtee hono confinement total. Jaaynde Vox Populi. Nden ɗon jaaynde ari koko yowti on ɗon mboros coronavirus, jogogal muɗum woni ko mo ngannduɗaa Khalife Général des Tijanes, hono Serigne Babacar Sy, Serigne tigi Mbaye Sy Mansour, walla Serigne Babacar Sy Mansour tigi, so tawi mi juumaani innde nde. Noon tigi. Kañum tigi ne wayno suuti konnguɗi e subaka he e nder ndeɗo jaaynde Vox Populi, so wiide wonde de laamu leydi Senegaal koko rooti golle ngam haɓaade o mboros COVID 19. O suuti heen konnguɗi jaajɗi, so wiide makko de ne wayno, so tawi kay wonde ko neɗɗo mo ngannduɗaa o ko battaaɗo hakkille walla baɗa jogaaɗo tigi njorto, fotaani waɗde démissionné, tawi o sahaa hannde ko won ngoƴa mawka. Oɗo sahaa hannde ne wayno ina joopi ɓesngu ngu. Kanko noon, hono Serigne Babacar Sy Mansour, o suuti konnguɗi so wiide wonde ko laamu ngu ne fonnoo wiide, ne fonnoo haalande Senegaal naaɓe goonga, wi ɗum ngannde, kono kadi paame o mboros coronavirus de alaa safaara. Ɗum ɗon noon ko reentaade tan walla heddaade e on ɗon mboros, kono kadi o arti kadi rentinde laamu ngu so wiide wonde laamu kala ina foti reentaade ne wayno o waɗde konnguɗi muɗum haa ni e juuɗe muɗum e nder jumaaji leydi ndi. Sabu noon omo arta heen ko ɓuri yaajde so wiide wonde l'islam de won ko yamiri e nder jumaaji ɗi, so wiide wonde yimɓe ɓe poti kay ko dardaade wala bo e sahaa juulal. Jaaynde Libération. Nden ɗon jaaynde ari ko e fannu goɗɗo e oɗo sahaa hannde, ko wiyetee actualité to bannge haa jooni keɓal kam e keɓtal leydi haa ni e coodgol muɗum. Jaaynde wi noon ne wayno de oɗo sahaa hannde ko geɗe kersiniiɗe yiya e yogo e nokkuuji. Jaaynde ne arta heen so wiide wonde de ko tolni e 300 hectare ne wayno kañum de de hokkirano mo ganduɗa ko goomu walla mbiyen société biyeteɗo Sedima. Ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde de ne wayne foof noon tawi ala di ko rewi e lawol e fanno Charles Haddad, on ne kadi kañumne heeɓino ko tolni e 207 hectare, kono kadi ala ko rokki ɓen ɗon remoɓe woni paysan ji ɗi ɗon, so wona ndamuri ndi ganduɗa ndi mone mabɓe kala ko 4000 e koppareje CFA woni ko rokka e ndin ɗon leydi. Goɗɗum ko tawete hen ko dokkal ko tolni e 236 hectare toon to ladde e joñade ko wiyete forêt classée mbo Bandia, tawete ko e lawol fewde toon to Mbour. Ɗum ɗon noon jayde arti ko on oɗo société biteɗo hono Cima du Sahel, kañum tigi ne wayno hokka ko yetti on ɗon fannu, kono kadi ɓe gasi toon canal mo ganduɗa o de ko canal mawɗo no fewi. Jayde fini arti e ko yetti on ɗon fannu e o subaka hande. Jayde Las. Las Quotidien o subaka hande kañum ni arti ko yetti ko hande o e kelgol nde jeere witende Sandaga tawetende e ɓernde wuuro lamorgo Dakar. Jayde wiide oɗo saha hande de manam jeere nde de ma heele ñande aljuma paaɗo, kono tan de ina waɗi ko yetti ko e saliɓe ɓe ganduɗa ko wonɓe toon ene jeeya, ko letti wonde de ko tati memata jeegom nden jeere heletake, kono kadi mo ganduɗa ko Serigne Mountakha, kañum de ne wayno oɗo saha hande ene yaadi tigi e ko yetti ko e on ɗon fannu, saabi noon hawnude dendagal yimɓe lundiɓe e ko yetti ko e kelgol ha e geggugol ɓen ɗon yeeyoɓe toon to jeere witende Sandaga. Ko jayde enquête loski. Nden ɗon arti hande koko yetti ko e konnguɗi goɗɗi ko fate banggue alhaali diine ko digal muɗum ɗo e leydi meɗen Sénégal, nde witande o saha hande ina wayno de ko gueɗe goɗɗe coyna hen yimɓe noon garti hen so wiide wonde biyoje bonɗe hani e konnguɗi ganduɗa ɗi hande ko cutteteɗi fewde e yimɓe mantiniɓe to banggue diine haɓetenoɓe muɗum, kono kadi e salade wona yimɓe birne e guinale sababude wonde ɗumen hono ɗoftiɓe laabi goɗɗi, kono kadi ha joni e konnguɗi ganduɗa ɗi ko konnguɗi kantoreɗi kalteri e dow plateau ji télévision leydi men Sénégal. Jayde wi tan de ko koddigal ngal ganduɗa hande ngal de ina muusi no fewi ɗo e leydi men Sénégal. Fanniyankoɓe to banggue yimɓe ene wayno de gaddi hen jiyanɗe mumen hono Pape Serigne Silla holliti wonde de o saha hande ko sattere mawde, kono kadi e ko witte ha joni ko biyoje bonɗe woni ko yilli leydi men Sénégal. Oustaz Alioune Sall suuti hen konnguɗi holliti wonde de alay saago organisation woni tan juɓɓude nde yurnete ha tengti e jewte juɓɓinteɗe e nder ayawuji kabrirɗe leydi men Sénégal. Jayde coftal ɓalli stade uddata dama. Ko noon tigi nden ɗon jayde oɗo saha hande ko photo mo ganduɗa ko Lionel Messi, Karim Benzema, yo mo ganduɗa ko Casimiro, ko toon to Real de Madrid fetata. Jayde wi tan de ko Barça o saha hande ina wayno de laaƴi no hannirta ni toon to Liga Espagnol, kono Real Madrid kañum kam ina jokki, ina wayno tabal muɗum fewde kay e ko yetti ko e laamade toon to Espagne, ko wona ɗum ina tawe hen toon to Angleterre, toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe ɓe poti kay ɓeydude ɗum, kono kadi e victoire uji woni polgu hani e bituji ene wayno de ko record aji jeetati woni ko faɗi ɓe ɓe ganduɗa ko le Reds kam e bande mbo Sadio Mané no jayde wiiri. Ɗum ɗon noon ko yidde wi tan caggal nde ɓe ƴetti on championnat ɓe keddora ko wiyete ko hono record, manam wadde hono ko yoga e club aji mbaɗani toon to diwan mbo Angleterre. Ne wayno ko ɗum ɗo woni ko tongunoɗen e kelle gadani Aissata Ndiaye e oɗo subaka hande. Noon tigi Amadou, udditen ko eɓɓore wonde woni banggal gueɗe rendo. Gueɗe rendo noon Amadou hande ma haale gueɗe ɗiɗi, ma haale ɓe ɓe ganda kamɓe goni ɗo e Sandaga. Aɓe dokka délai ha tati lewru gam ɓe mbawa ummade ɗon ha ɗo ɗo ganda kañum woni centre commercial gonɗo ɗo no Hele, woni marché Sandaga o. Hele fewndite, ɗum ɗon noon ɓe jaɓani. Kono kadi ma en gaare ko ganduɗa Amadou hande ko jiiɓore ne wawi wiyede jiiɓore ƴewtinade e banggal aduna o walla mbiyen e agoyaji ɗi. Saabu hande woni ko ganduɗa ete hawnima, saabu so yeehi ha neɗɗo yette waasi fittandu mum wiyama wona julɗo wiye ubbitake e guenale julɓe. Ɗum ɗon hande ko jiiɓore mawde. So neɗɗo kadi yeehi ha yette won yimɓe ne mbaɗe invité e télé ji tawa ko kalata ko ganda ɗum e banggal diine, ɗum ɗon ni koko foti ƴewtede. Kono kadi Amadou ko ɓuuri ƴewtindede woni hewɓe wonɓe hande e aduna o ane haala yimɓe ɓe ganda ko yimɓe mantiniɓe ina ƴetta konnguɗi ganda wona konnguɗi pewɗi ina pawa ɗum e dow mumen. Beele won wonɓe caggal mumen, beele ɓe ko sago mabɓe ɓe gondi, beele ɓe gondani sago mabɓe, ɗum fof wondi woni ko ganda Amadou ko jiiɓore mawde ƴewtinade hande e nder aduna o. Ko noon tigi Aissata, ko hunde ganduɗa nde ene foti haalede kadi e leere e koye bandiraɓe Banndiraaɓe, hannde Sénégal, eɗen nganndi Sénégal hanki e mo hannde o wonaani gootum. Sénégal hanki ene wayno a waawaa anndude o ko juulɗo walla o wonaa juulɗo. Ɗum ko to terme, to bannge ko wiyetee ko moni fof ko rewi walla ko yaakori. Woni ɓe ngannduɗaa ɓe ko banndiraaɓe men catholique ɓe, ɓe ngannduɗaa ɓe ko juulɓe rewɓe diine l'islam. Nden e jamaanuuji ɓennuɗi a waawaa ɗum anndude, mboɗo heewi wiyde e Sénégal ene seerta leyɗeele keewɗe to bannge on ɗon fannu. Kono ɗum ko nden wonnoo, mais wonaa hannde. Sabu nden aɗa waawi anndirde neɗɗo o ene wayno o wonaa jaakoriiɗo ngol ɗo laawol walla oɗo diine, ko to bannge innde makko walla to bannge haa jooni jogaade mo kurus walla jogaade mo chaîne mo ngannduɗaa ko croix. Ɗum ko to bannge diine ceertuɗi. Kono hannde o ko ɓuri ko hulɓinaade ko ɓe wiyooɓe ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ɓe ngannduɗaa nde pini subaka fof ene kuccita funnaange ene juula, tawi enen fof a yaakaar nde ko wootere, destin o ko gooto, ko rewde Allah e kadi aussi e tampande diine o, ko ɗum wonnoo faandaare nde. Kono laabi ɗi hannde calti calti ɗi ngaddi problème, a yiyat ɗo, ɗum ɗon ne kadi mbi sikki haalanooma ko ɓenni ko, neɗɗo invité e plateau télévision, wona e defandaade leader muɗum, maanaam neɗɗo mo yaakori, wona e tekkinde ɗum, haala ko woodi e makko, en même temps aussi o haala ko woodaani e makko. Te kadi taw ɗin haaluuji ngontata ko ñiŋooje e yoga e yimɓe ngannduɗaa ɓe kañum en ne cuwa invité taw. Ɓen so invitaama e on tuma, kaala sous forme manière mo ngannduɗaa ngon koye jaabtaade gadiiɗo rewɗo ɗo o. E on tuma noon dérapage waɗa, c'est-à-dire konnguɗi taato, walla neɗɗo haala ko anndi haa haala ko anndaa, e on tuma o waawa memde goɗɗo o. Ɗum ko heen bannge. Bannge goɗɗo o ko yimɓe ɓe natti hulde Allah, yimɓe ɓe natti hulde laamu, yimɓe ɓe natti hulde hay maayde, saabi e yoga e konnguɗi pilñitiiɗi ɗen nano, yimɓe ne kaala ɗum e yoga e yimɓe ngannduɗaa ɓe ko tampanɓe diine, yoga e yimɓe ngannduɗaa ɓe ko tampanɓe aada o, mbaɗi fof haa Sénégal hannde darii e diidol laawol peewngal, haa yoga e yimɓe ene ñemmbe e on ɗon fannu. Ɗum ɗon noon, so tawii a yii leydi yettiima ɗon tan, jogo kulhuli nganndaa to ndi fayi ɗo woni ko moƴƴaani, so tawii en tout cas fewnitaaka, sabu ɗo to ngonɗen ko lavage de cerveau foti wonde ɓiɓɓe leydi ndi fof e mbaadi kuuɓal, wonɓe e nder haa e caggal leydi ɓe ngannduɗaa njooɗtorii ko waɗde ɗen ɗon geɗe kawtoriɗe. Waɗde mbiɗa sikki tan, en tout cas, so a ndaari hannde, mi sikki en ɓooyino haala ɗum hay so wonaa e oɗo plateau. Mbiɗen wonde so a yii guerre mo ngannduɗaa o waɗi hakkunde Hutuji e Tutsi, ɗum ko toon to Rwanda, 1994, haa saabi fodde 200 000 morts, 200 000 neɗɗo maayɗo e nder sahaa gooto, wonnoo koye lewru avril. E nder lewru wooturu tawi 200 000 neɗɗo maayi, waɗi ɗum ko hare leƴƴi, waɗata ɗum ko hare diineeji, ɗum woni hannde ko woni e aduna o. Donc Sénégal, en ngarii haa ɗo, eɗen poti reentaade yoga e geɗe. Ɗum ɗon noon, il faut laamu ngu ummoo heen, fawa heen kuule mantiniiɗe. Noon tigi, Amadou, nden hare leƴƴi ummaaki ɗo haa jooni. Sabu so ƴeewaama leyɗeele taariiɗe men, ko wayi noon ena wooda toon. Kono ko majjere, sabu yimɓe ɓe mataw njahata ko poti ko yaade ne ɓura finde, kono wayi kono yimɓe ɓe ngoni ko yaade ne ɓura majjude. Sabu ko ɓuri heen haawnaade, Amadou, woni neɗɗo juulɗo waasde fittaandu mum, wiyee wirnetaake cehe ngannduɗaa ko cehe juulɓe. Te ne woni juulannooɗo, te hannde juulɗo, so waasi fittaandu ƴeewetee ko mbele ena juulannoo, Amadou. Kono so tawii haa juulɓe mbii oɗo jeyaa ko ɗo walla jeyaa ko ɗa, wirnetaake ɗo, ɗum ɗoon hulɓiniima hannde. Hoto diine o suuɗii, hoto diine o woni, ɗum ɗoon fof hannde haawniima. Amadou, bannge goɗɗo o ne ko yeeyooɓe to marché Sandaga, kamɓe ne ɗo jooni ɓe tottaama aadi, aadi ndi woni tan ɗo haa 3 lewru, wiyde ɓe yo ɓe ngummo ɗoon, ɓe paya to ngannduɗaa ko toon ɓe mahana to wiyetee, ngam ɓe mbaawa liggaade toon liggey maɓɓe no haanirta ni. Kono noon, Amadou, weeɓataa, sabu koko ngannduɗaa yeeyooɓe hannde kala gummiiɗo faade Dakar soodoyde njahata ko Sandaga. Yimɓe ɓe ngoni ɓe njiiloyaaki hannde yeeyooɓe to banngeeji ɗi nawaa ɗo. Hannde ko ɗum ɓuri addande caɗeele ɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe ngoni yeeyooɓe, te ƴeewtindaama oɗo bâtiment ne, Amadou, wonaa ko siri. Ko noon, Aissata, egginde jeere, ko njiiɗon heen ko fof, ene wayno ko ɗum caɗeele mawɗe ɗum jibinata ɓiɓɓe leydi ndi, soit kamɓe yeeyooɓe, soit aussi ko kamɓe soodooɓe. Sabu kala nde jeere eggina hono ko wayi ni, heewi wonde koko wonnoo ko gootel ko seernde. Ɓeeɗo payto, ɓeeɗo payga, wontan ma ngaanum aan coodoowo o. Kono kadi so a yii wayi ni, laamu ngu ne anndi ko waɗi ko, eɗen nganndi ko problème wonde e ndeeɗo huɓeere nde ngannduɗaa hannde ɓooyi, ko duuɓi hannde capanɗe, capanɗe ko nde maha. Te en njii état o, maanaam ngonka hono nden huɓeere. Nden noon accude haa huɓeere yana e yimɓe, est-ce que dégâts o ɓurta ɗoon aussi? Donc mi sikku ɗum woni ko laamu ngu faami, ko pittaali ɗi ɓuri jojjude par rapport e ko yowiti ko e njeeygu yimɓe ɓe walla e keɓata heen ko. Ɗum kadi kamɓe wonɓe toon ɓe ɗum ɓe ponno anndude, ɓe sikki fotaani waɗde calagol, sabu njii ko ina tolno hannde e duuɓi 2 walla duuɓi 3 laamu ngu haalino wonde woni koye projet gooto pour mahde ko wiyetee ko e jeere yaajnde, mbele kamɓe ɓe mbaawa wonde toon e on tuma, ndega jeere liɓe walla nde huɓeere liɓe waawa maateede e on tuma so gasii, ɓe mbaawa artude ga heen. Te kadi mbiɗa sikki to ɓe ngummii ɗo e to payi ɗo fof ko ko e nder Dakar. Par ce que ɗo maha hannde ɗo fodde 500 cantine nan ɗon, woni nokku biyeteeɗo centre de course, eɗen nganndi woɗɗaani banque BCEAO, woɗɗaani RTS, ko noon e kadi en même temps woni koye centre ville. Heddi noon ko caɗeele mawɗe, en tout cas ma ngoot, kono kam mbaɗa anndi ko laamu ngu wi ko waɗat, waɗat ɗum. Heddi ko kamɓe wonɓe ɗon ɗo jeere nde ene gasta eɓe keɗo en e subaka he, yo ɓe tiggiri bagasal maɓɓe seesa, ɓe njaha to ɓe mbiya yo ɓe njaha to, ɗum ɓuri wonde teddungal, wamma ɗum laamu haɓotaako. Aljuma, woni ñande 3 lewru ndu, bulldozer uji koko ngarat, so ngari, ngoƴaaka ɗum ɗon ne waɗi bagage, ngoƴaaka ala bagage, so ngari koko pitata haa laaɓa ceer, te alaa ko joomum waawi heen waɗde, yo ɓe ngaccu wiide ɓe mbaɗa résisté, maanaam dartaade laamu, sabu laamu ene wayno ko Allah hokki ɗum doole. Te ɗum ɗon fof koko ngannduɗaa tan, Amadou, koye intérêt maɓɓe kamɓe woni. Te hannde, so neɗɗo anndi so yehi Sandaga tawata toon jeeyoowo, to tawata yeeyooɓe to ko toon yahata. Ko toon fayata. Il faut kamɓe ɓe ne ɓe mballita heen laamu ngu, ɓe mballita heen koye maɓɓe. Ɗo ɓe ngoni fof ma yi arsuga maɓɓe, tawɓe ɗoon, Amadou. Ɗum wonnoo ko min ngaddatnoo mon e roɓɓindu jaayndeeli mooɗon, ko rokkude on aadete gongol. So Allah Laamɗo jaɓi, yo Allah waɗan en jam e kisal. Ko bani mon debbo Aissata Ndiaye, banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗanno en e banngal caméra o. Haa gongol so Allah Laamɗo jaɓi.